أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وصحبه الذين ساروا على نهجه وسنته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن يتجاومر سبحانه وتعالى kanko yerbi nulaɗo mako na annabijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama be kanda e dina gonɗu ka woni labka ngam ha jawmirawo ho a dina mai wato ɓurna ka dow dinaji fuu dinaji salunoɗi pat naskama se dina annabijo sallallahu alaihi wa sallama lutti wato ko heferɓe sali non mai ni mai jawmirawo subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum enen tokkitinir wadgo salatu do annabijo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kanko on mo jawmirawo nuli ngam hinnugo takle muɗum jawmirawo nuli mo ngam enɗugoɓe ngam ha o yottinana ɓe dina Allah yerɓi mo kanko ɗo o senirowo ɗowtaniɓe mo be aljanna e nonnon oɗo haltana yeddiɓe mo bo kalta be yite jahannam nonnon kanko annabijo sallallahu alaihi wa sallam oɗo ewnira yimɓe dow ɗatal jawmirawo be muño Allah nonnon wato o waddi dina labka o laɓɓinani yimɓe fuu o andini ɗum ka o lutti maynego nonnon en tokkitinir wadgo salatu do yimɓe annabijo sallallahu alaihi wa sallam kamɓe woni tokkal mako mo nuɗɗini tokki mo fuu nonnon sahabo en mako yeeɗidinnoɓe be mako e non tokkiɓe ɓe dow laawol lamgol yakti sunna annabijo ha wato wade wari tawiɓe dow ton ɓawo ɗon derɗiraɓe o wila ma arada allahu an yakuna muhammadan uswatan hasana wakkati jawmirawo yiɗi ha waɗa annabijo muhammad sallallahu alaihi wa sallama kanko noni yaketeɗo yimɓe fuu yattamo ko huwata wato ha dina muɗum fuu waɗi ummatore mako padi yaktamo nde jawmirawo muuyi wadgo mo kanko ɗo o jakteteɗo hayya ahuli dhalik jawmirawo sirimo waɗi mo hokkimo gikkuji timmidiɗɗi ngam ha wato ummatore mako yaktamo fajaat siratuhu shamilatan shumula dini lislami wa kamilatan kamala shari'ati nden kadi kanko annabijo sallallahu alaihi wa sallam ngendam mako wari ɗam ɗo huuɓidi ɗam fuumajam be woɗugo gikku e ɗowtango jawmirawo subhanahu wa ta'ala ɗo mooɓi kala gikku bongu pat banno dina islama woniri dina huuɓika nonnon wa ammatan umuma risalati l'islam nonnon ngendam mako kanko annabijo ɗo huuɓi be gikkuji boɗɗi pat banno islama wato huuɓiri ummatoje fuu ngam kala mo wari ɓawo annabijo ha dukki darorde dargal paɗo ewnirama dow islama to yiɗi o nuɗɗina to yiɗi o hufra oɗo nder ummatore annabijo sallallahu alaihi wa sallam amma to o nuɗɗini oɗo nder ummatul ijaba ummatore jaabinde annabijo to o hufri o sali nuɗɗingo bana heferɓe ɓe ɗon nder ummatul da'wa ummatore ewnande ɓe wiyata ɓe ni kadi o wi fa yajidu lhakimu qudwatahu fi siyasatihi li dawlati o wi goɗɗo on lamɗo wuro ko hiito mato yiɗi wato ha wato laamu muɗum yaha ko kiita muɗum yaha heɓan wato ko yaktirta annabiyo sallallahu alaihi wasallam ha ngendam muɗum o lorta o laara ngendam annabiyo sallallahu alaihi wasallam o wi wa yajidu l-abu qudwatahu fi tarbiyatihi li awladi nonnon babiraɓe bo to lorti laari ngendam annabijo ɓe heɓan wato no ɓe rabbira ɓiɓɓe maɓɓe wato ɓe yattan annabijo ha may wato no ɓe rabbira ɓiɓɓe maɓɓe dow no jawmirawo yiɗata yerda wa yajidu zawju qudwatahu fi ta'alimihi ma'a zawjati nonnon wato teriɗɗirawo bo to lorti laari ngendam annabijo heɓan dedei yake no wondata be rewɓe muɗum teriɗɗiraɓe muɗum dedei no rabbirta ɓe
wi wal muallimu yajidu fihi qudwatan hasana non goddo on janginowo fito yimbe do lawol bongol boto lorti laari ngendam annabijo heban wato jako boddo ha annabijo wato heban wato no rabbirta bibbe mudum eno janginirta pukarabe mudum o wi wa hakada dawali wato banni ngendam annabijo ko amari haaje ha dunya ma patto a lorti ha ngendam annabijo alaari a heban wato hunde may ha ngendam mako to a janginowo to a rabbowo bikkoy to a jawmu saare ko a yidi pat Allah wadi kanko do wato kanko yaktetedo en yaktamo ko a yidi fu ha ngendam ma tawan annabi sallallahu alaihi wasallam no wadirno dum yaktamo o wi kadi wa man kanat siratuhu hakada la shakka annaha jadiratun bil ihtimam wat ta'ammul o wi goddo on mo ngendam mudum laati bannido dam woni kala mardo haaje pat ha dunya do to lorti ha ngendam ma ko heban no humtira haaje mudum no yaktiramo o wi goddo on woni do bannido wato ngendam ma ko may dam henani en tilmina dam en lara noy o yedirino daga wato wakkati be daymo ha dukki wakkati o mani noy o yediranno islama ko mako noy ngendam mako damal aada non o yediranno ha rewbe mako der sahabo en mako wato to goddo lorti laari heban wato kuje bodde ha ngendam annabi sallallahu alaihi wasallam kayum bo maran gikku bongo o wi kadi fa inna khayra ma yatadarasuhu almuslimuna wa yahtamuna bihi asiratu nabawiyyatu al-atira o wi hunde on urde khairu ha nder julbe ha nder ko julbe jangata ha nafadum ha diina mudum jangugo sira annabi sallallahu alaihi wasallam mana jangugo ngendam mako anda noy o yedirino heba yatta mo hutinira dede no o huwirino ngam en wala tinwe enen julbe ha ngendam meden seto en yatti annabi sallallahu alaihi wasallama en tokki dede no o wonno o wi wal inayatu biha daruratun li kulli muslimin wa muslima o wi wato dabbitiggo andugo ngendam annabijo tiida ha do maka anda ngendam mako may jangina derkeen e rewbe en janga enen maydo o wi dum laru on wato hakala juldo gorko be debbo pat dole se anda dum ngam kanko nulaado meden kanko jawmirawo neli wara jangina en diina do boto en ho an ha mako en hosata to en didi ha en ho adina men do labbum kase en anda ngendam mako noy o yedirino ha en lutta hebugo diina lakka o wi wadhalika haqqun min huquqihi alayhi salatu wassalamu alaina o wi jangugo ngendam annabijo anda no o yedirino no o wonno be sahabo en mako be rewbe mako do dum haqqe annabijo on ha do meden enen julbe dole se en wada dum ngam to en waday dum en andano ngendam mako wonno sakkonta ha en yottinana wobbe fere en ewna be ha islamako o wi wal sirati nabawiyyati makanatun azimatun inda muslimin o wi jangugo ngendam annabijo anda ngendam mako no dam wonno do dum do mari nokkure teddunde masinta ha julbe wato dole se julbe janga anda jangugo ngendam mako do hunde teddunde masinta ha julbe nuddinbe li annahum alimu anna siratahu wa sunnatahu huma tariqain li fahmi alkitabi was sunnah o wingam wato julbe fudo andi ngendam annabijo be sunna mako do kanji on wato date didi bi adama tokkata ha fama debtere Allah be sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam to aydi ha fama debtere Allah be sunna annabijo se a janga ngendam annabijo noy o yedirino o yi walidhalika ihtamma bihi ulama wa abra qurun o winga majum to en lorti en tawi daga wato islam fuddi daga fajira daga bawo wade annabijo sahabo en ha dokki jaman en woni jotta do modibbe warbe paddo suklani ngendam annabijo be do winda do ngendam annabijo be jangina yimbe do ngendam annabijo en tawi dum ko hamen do siya don be wiyata dum jangugo ngendam annabijo modibbe meden ha lesdi men do fu windi sira annabijo ngendam mako be wolde fulfulde gimdi may don be don no nyima wato dede no annabijo yediri hano entiri o yahiri asama wato ngendam mako fu be don no tokki winda dum o wi banni modibbe daga jaman sahabo en be do tilmini ngendam annabijo do be windan dum ha debte be janginan be wajan be wiyan himbe wato suklana dum ngam wato holli en dum hunde tilimde masinta o wi wa yu'akkidu dhalika kathratul muallafati fi min ahdi at-tabi'ina ila yawmina hada
o wi ko wato hollata en akkadnata modiɓɓe wato suklani ko larani ngendam annabijo masinta ɗuɗugo debte bindade ha dow ngendam mako. To a lorti a tawi ha debte bindade ha nder islama ɗo debte ɗe ɓe windi hala ngendam annabijo wato ɗe ɗuuɗi masinta ha ɓuri sembe. Wala modiɓɓe warata to nato ɓe windi debte dow ngendam annabijo. Ngam majum on kadi derɗiraɓe sey en jooɗa en laara enen bo ngendam annabijo ɗo en janga ko waɗi hande gikku islama famɗi ha meɗen enen julɓe, ko waɗi tarbiya islama famɗi ha ɓiɓɓe meɗen worɓe e rewɓe, ha derke en meɗen dotti en meɗen e rewɓe meɗen, ko waɗi gikku islama famɗi ha meɗen en gikkortaɓe gikkuji islama. Ngam wato en jangata ko ngendam annabijo en anda. To en jangi ngendam mako en andi ɗo ɗam ɗon mooɓi ko andi bi adamajo marata haaje ha ngendam muɗum fu. Ko a ummi a waɗan fu to a andi no ngendam mako a numta ndani annabijo waɗirino a yatta mo a waɗa, ndani annabijo waɗirino ni ka jabo a yatta mo a waɗa ɗo ɗo a tawa ngendam ma tum aɗo tokki dow lawol lamgol e dow gikku ngongu deydey no jawmirawo yiɗata yerda. Ngam majum en jooɗi to Allah ceniɗo muy ha en laara ngendam annabijo. Kala ñalowmare jum'are fu ha nder lewru sumayɗo to Allah muy en jangan ngendam annabijo tan sira mako. En fuɗɗan daga wakkati wato ɓe dayay annabijo ha ɓe dañimo no jawmirawo nulirimo, ngendam mako ha Makka, eggititgo mako hota Madina, ngendam mako ha Madina ha o maynama en tokkan en laara ɗum fu majum gotel. Ngam ɗumeju ngam ha en hutinira en yatta mo ha majum on en mari haaje. Na jangugo nana issa non e tarihi ƴumma dilla, ko mara haaje ha andugo ngendam annabijo ɗo en janga en anda ngam ha en yatta mo ha majum. Ngato en andi ngendam mako ɗo a tawa ko a mari haaje ha diina ma be dunya ma pat a tawan wato ɗon ha ngendam annabijo. Allah waɗi mo non ngam ha himɓe yatta mo. O wi kadi fodde ko on fuɗɗa ahdathu ma qabla al bi'tha, en laran wato fe'anoji fe'unoɗi fodde ko annabijo sallallahu alayhi wa sallama dañe ha ɓe nula mo. O wi ha nder hunde arandere nde jawmirawo subhanahu wa ta'ala teddiniri annabijo muɗum fodde ko o dañe daga o dañaka hafru bi'ru zamzam, wasugo ɓulndu zamzam ɗum ɗon nder hunde nde jawmirawo teddiniri annabijo. Daga o dañaka ɓe wasti ɓulndu zamzam. Ɓulndu zamzam ɗum ɗon no asli maɗo en ɗo andi daga jaman annabi Ibrahima, wato wari ha jaman feere woodi yimɓe woɓɓe feere wari iri ɓulndu zamzam may ɓe iri ndu pat ɓe maɓɓi watti duuɓi ɗo jooɗi Makka waɗa zamzam, amma daga ɓe dañay annabijo sallallahu alayhi wa sallam fodde ko ha ɓe dayamo ɓe ɓaɗi dayugo mo lutti duuɓi seɗɗa on ɓe lori ɓe wasti ɗum. O wi wa dhalika anna Abdalmuttalib Shayba ra'a fil manami makana bi'ri zamzam. O wi ɓawo yimɓe feere wari no iri wato ɓulndu zamzam may, mama annabijo sallallahu alayhi wa sallama wiyeteɗo Abdulmuttalib ɓe ewnata mo inde mako Shayba ɓe wiyata, amma ha ko ɓuri lollugo fu Abdulmuttalib ha defte sira ɓe ewnata mo, amma inde mako Shayba. O wi Abdulmuttalib mama annabijo may o laari ha nder koyɗol jawmirawo holli mo yande feere oɗo ɗani jemma sappini mo ha nder koyɗol ha nokkure ɓulndu zamzam woni. Nga ɓeɗo wari iri ndu dilli ɗum waɗi duuɓi ha yimɓe yedditiya deydey to ndu wonno ha Makka jooɗi duuɓi ɓe wala zamzam. Nden kadi jawmirawo holli mo ha nder koyɗol ha ɓulndu zamzam go ndu woni ha ɓe irino ndu heɓa o yaha o irta. Wa umira bi hafrihi, jawmirawo umri mo yaha o irta ɓulndu zamzam may o wasa ndu. Bada an dafanahu ljarahima hina akhrajahum Qusi jaddu nabi sallallahu alayhi wa sallam min Makka. Wato woodi leyol gongol wari no jooɗi ha Makka may yeeɗi ton, leyol ɓe wiyata jarahima, jurhum ɓe wiyata ɓe. Ɓeɗo ɗo may ɓe wari no ɓe sallatni dow Makka, ɓe jabti Makka warti ha maɓɓe, kamɓe on ɗon no komanda Makka. Nden kamɓe ɗo bo na ɓe nder leñol annabijo sallallahu alayhi wa sallama, na ɓe wala nder ɓiɓɓe annabi Ismail. Ɓiɓɓe annabi Ismail on ɗo tokki ha wari ha annabi sallallahu alayhi wa sallama. Ɓe wari ɓe sallatni dow Makka, ɓe jabtigo warti kamɓe on ɗo umra ha ton haɗa. Nden mama annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɗon ha nder kakiraɓe maɓɓe mo wiyata Qusiyu, kañum on wari wurtini ɓe nder Makka ɓeɗo may jarahima may meedi ɓe. Nde o meedi ɓe o wurtini, o wari o tefi wato bandiraɓe mako Qurayshinko en ara ɓe walli mo o meedi ɓeɗo go. O wi Makka ɗo wuro men, ɗum mama men on feni jodugo ha ɗo ni, wato annabi Ismail mama men dada mako on wari jooɗi ha ɗo ni dayimo, kamɓe feni fe'ugo Makka, ɗum wuro meɗen wala no jananɓe wara jabtirango ha meɗen.
o wari o hawri be meedi jarahima en go be wurtini be beero gonde wari dillugo tabitini fakal hurtan makka se iri bundu zamzam be waddi ka'e be leddi be loowi be iri ndu sambe mabbi be dilli bawo ton wala mo irtindu yehi ha dum wadi jamanu yimbe yejjiti ha de ndu heedino masam nde annabijo badi danyego jawmirawo holli mama mako ha nder koydol ha de bundugo woni wi o ya o wasa o yehi o wasindu dum don der kuje de jawmirawo teddiniri annabijo mudum muhammad sallallahu alaihi wasallam fodde ko daye jawmirawo holli mama mako bundu zamzam irtindu dum don der ko annabijo teddinira daga o dayaka non wato hunde didabre ha kuje fe'ide fodde annabijo daye ha hitande nde o daye mai on wato dum do dum fe'i wasugo bundu zamzam do non der hitande mai on wato waqatul fili wato nyibi bo wari no heba pusa sudu Kaaba fu nder hitande nde o daye mai kana waqatul fili fi ami alladhi wulida fihi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam o wi geloni wari no ha pusa Makka do wato do mai dum hitande nde be dayi annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi wa kana abraha ibn sabbah al-habashi na'iban amman anin najasi malikul habasha o wi wodi goddo don be wiata abraha inde mako ibn sabbah o habashinkejo habasha bo dum nokkure ha be wiata Ethiopia jotta ha ton habasha jodino jaman annabijo wato holli en leddi Ethiopia wato ndi fabbi masinta duniya daga jaman annabijo be don be wi nangi Ethiopia wato be memi Sudan sedda be Eritrea lesde heddide mayro do hawrini wato ha ton be wiata habasha o do mayro goddo leddi habasha mai nen kadi o do mai kanko do lati o naibijo wato lamdo habasha mayro don no mari naibi en mako wato ha leddi yaman wato odo komanda daga habasha ha yotti yaman maydo o hosi odo sigiton bana naibi mako bana jawro o wadi kaymon wato moftata jawle ha ton yerbitina mo goddo wietedo najashima den kadi wa alal yaman nam den kadi najashi go wa qad alima anna al-araba yahujjuna al-bayt al-haram odo abraha go o andi wato arabe do ya hijja ha suudu Kaaba ngam hijjuno daga annabi sallallahu alaihi wasallama nulaka hijjuno daga jaman annabi ibrahima fuddi be do hijja bo ha islam fu wari tawi hijjudon amma sai ni heferbe makka sanjino hijju mai wodi kuje godde fere be sanji be usti ha dede ko annabi ibrahima jangini de annabijo wari lorni dum fu bana wonno dum nane den jawmirawo farli din dum do mardo bawde ha nder ummatore annabijo sallallahu alaihi wasallam do abraha gonde o nani arabe do ya hijja suudu Kaaba arabe leddi yaman be shampat be don no ya hijja de dum arabe on jodino ha suudu Kaaba mari ndudo bibbe annabi ismaila do arabe pat warti ya an hijja be do teddini bo himbe dakki suudu Kaaba be do andi dum suudu Allah on annabi ibrahim on yibindu be do teddini dum daga islam waraifu den kadi odo abraha go o andi arabe do ya hijja ha to hunde mai de do nawamo moftirde wadata ha Makka do hunde mai de do nawamo fottantamo o yida dum wa arada an yusrifahum an dhalik o yidi ha o firlita himbe acce go hijja suudu Kaaba do moftirde mai warta ha leddi mako ha yaman ha o laami ni o yidi moftirde wadata ha Makka de hitande wadi fudo fottantamo o yidi de warta ha mako den kadi wa bana kanisatan kabiratan bi San'a den o mahi suudu mission ma pindiru masinta ha wuro wietengo San'a ha jotta fu San'a mai be ewnatango kango ni capital yaman lesdi yaman capital mum San'a be ewnata daga jaman annabijo hande fu San'a mai be ewnata wuro man o nyibi mission suudu mission maundu masinta ha wuro San'a mai wasamiya bidhalika rajulun min bani Kinana o nyibi ndugo o yidi ha o firlita himbe acca ya go hijja wara ha moftirde ha suudu mission mako mai ngam kambe dina annabi Isa be jogino himbe leddi habasha leddi Ethiopia dina annabi Isa be jogino dina lakka bo be jogino kasanjaka o do go yidi ha firlita himbe wadda dum ha wato suudu mission mako go nden gorko goddo fere don ha nder lenyol wietengol bani Kinana ha leddi arabe don no wara fila ha leddi yaman mai wari filugo ha ton nani ndako abraha yibi suudu mission yidi firlita himbe wara hijja am acca hijjugo suudu Kaaba gorko gonde o nani bannigo hunde mai sede sunimo wato leddi mako lenyol mako wato dina mako on be yidi ha be firlita be wartira ha wuro mabbe hunde mai de nawimo o reni ha jemma wari fadakhalaha laylan falattaha qiblataha bil adira o reni ha jemma wadi o nasti nder suudu mission go se o wadi haaje o hosi cobe o yeyo bakki ha wato qibla mission mai jabbo wuji madi
o wibira suudu ndu ɗo non nyibi ha on firlita himɓe ha hijju amin kami wonnandu o reni jemma himɓe paɗɗoɗani o nasti o waɗi haaje mako o moftiɗe o wuji ha qibla suudu mission may o wurti o dilli nden kadi ɗe weeti abraha go wari tawi ɗum banni o ƴami moyi on waɗi kuugal ngal ɗo ɗo sey ɓe wimo ni yo goɗɗo feere on waɗi ɗum ha nder araɓɓe ha leyol bani kinana walamma alima abraha bidalika gadiba gadaban shadida wakkati ɓe andini mo banni go o nani goɗɗo wato mo leyol bani kinana ha nder leyol araɓɓe ɓe yimɓe makka on waɗi banniɗo nane ma oɗo honni yimɓe makka o yiɗa hijjore wona ha maɓɓe nden goɗɗo mo leddi makka wari wonnini mo suudu mako ndo ñibino ha o moftira yimɓe ɓernde mako metti o suni suno satungo masinta wa azama ala hadmil kaaba nden o haɓɓiyanni o wi to allah muyi min bo sey to mi pusi suudu kaaba maɓɓe may ndeni o wari o wonnani am suudu mission am kamin bo mi pusan suudu kaaba ɗo nane ma oɗon no matandumone wa jama jayshan aramraman o mofti wato yimɓe ɗuɗɓe lawale ɗuɗɗe masinta mana armé ni wagare o mofti yimɓe heɓa o yawa pusa suudu kaaba ma balara adaduhu 60,000 jundi wato o mofti himɓe ko watta wato 160 o mofti himɓe on 160 o mofti yimɓe maako ɓe honi ditta be maako lawale maako o yawa wona suudu kaaba o pusa pusugo suudu kaaba bo tan o mari haaje o yo yawa pusa ndu o sankitani ha fondation o waylita o warta nden kadi wa akhadha maahu lfiyala wa ikhtara li nafsihi akbaruha nden oɗon no mari wato ñiibi lamɗo habasha may ɗon no mari ñiibi hokkinomo o wato o hoosi ñiibi may o waɗɗiɗi heɓa o yaada konu may o subti wato ɓurɗi mawnugo ɓurga mawnugo ha nder ñiibi may o hoosi kanko o waɗɗi wa jumlatiha 9 fiyala wato ñiibi may ɗi 9 on ɓe wi o hoosi ɗi o hoyi ɓurɗum mawnugo ha nder ñiibi may waɗi je maako kanko o waɗɗi luttuɗum bo o hokki woɓɓe nden kadi aw 13 filan woɓɓe bo wi modiɓɓe tarihi woɓɓe bo wi ɗum ñiibi may wato ɗi 13 on naɗi 9 ɓe luuri ha wato ɗo man o yi walamma wasala qurba makkata fi makani yusamma bil mughammis oɗo ɗo go o hoyi yimɓe maako kadi o dilli o yehi ha o ɓadi yottugo makka nde o ɓadi makka o yetti ha nokkure ɓe wiyata mughammis hayya a jayshahu wa fiyalahu li dukhuli makka nde o wari nokkure wiyetende mughammis go o jippi ha ton o sangini o taski wato yimɓe maako heɓa kadi o nasta makka to ummi ton ni o nasta makka o yaha o pusa suudu kaaba nden kadi wa kharaja abdulmuttalib jaddu nabii sallllahu alayhi wa sallama li talabi ibilihi nden wato himɓe makka nani qurayshinko en ɓe nani abraha wari be ñiibi cembiɗɗi be yimɓe go ɗuɗɓe o wari pusugo suudu kaaba himɓe makka nani banni nde ɓe nani banni mama annabijo sallllahu alayhi wa sallam abdulmuttalib bo ɗon no mari geeloɗi muɗum geeloɗi maako may wurti dilli durugo ha ɓaawo makka nde o nani abraha wari be yimɓe mo o wi acci o yaha o ho'a geeloɗi maako o wartira o wara o haɓɓa nder makka tata wato ɓeeɗo go fe'ana geeloɗi maako ɓe hoosa ɗi ko ɓe hirsa ɗi ɓe ñaama o wurti o dilli tefugo geeloɗi maako wa tafarraqa qurayshun fi shi'abi wa ru'usi ljibali khawfan ala anfusihim min ma'arrati ljaysh nden quraysinkoyon bo ɓe fuu maɓɓe ɓe yimɓe makka ɓe senditi ɓe sankiti ɓe doggi ngam ɓe hultori yimɓe warɓe ɗo ɗuɗɓe masinta woɓɓe feere waɗɗi dow hoore koseje woɓɓe feere yehi ñukki nder waadiji ɓe ñukki ɓe pat ɓe accitiye maɓɓe tata ɓeɗo bo nasta wara tawa ɓe wato mbara ɓe pusa suudu kaaba ɓe doggi kamɓe ka ko ɗo wari pusi suudu kaaba dilli bo kamɓe ka ɓe hisa be jawle maɓɓe ɓe lora ɓe wurta nden kadi nden oɗo ɗo go kadi yotti walamma wasala abdulmuttalib fi muaskari abraha abdulmuttalib mama annabijo go kanko bo wurtiyago tefa geeloɗi maako ha oɗo tefa go o yahi o wurti ha dedei abraha go sangini be yimɓe muɗum o tawi ɓe ɓeɗo jooɗi ha ton qala lahu abraha nde o yotti o tawi sey yimɓe wimo yimɓe andunoɓe mama annabijo go ɓe wimo nda oɗo ɗo wato goɗɗo makka mawɗo ha nder yimɓe makka abdulmuttalib oɗon no nder ardiɓe ha mawɓe wato ha yimɓe makka nden kadi abraha go wimo qala lahu abraha madha jaa bika abraha yimo ɗume waddima ha ɗo ni a wurti makka a wari tefugo ɗume fa jabahu abdulmuttalib go jaabimo ji'itu abhathu min ibili oɗo wimo mi wurti ha mi tefa geeloɗi amon sankiti mi wari tefugo wa qala lahu abraha nden abraha go wimo ji'tu li ahdima albayta alladhi huwa dinuk wa dinu abaika wa anta tahtammu bi ibili o wimo mi wari on ha mi pusa suudu kaaba ɗo ɗum diina ma diina babiraɓe ma kanju on jogi diina mamiraɓe ma ko a ummi on tawi diina ka
on do tilmini kabo den mi wari pusugo suudu ndu den an wato gelodi ma on suklima asuklanay suudu ndu do kayru bo dina mamirabe ma daga jaman wato annabi Ismail asuklanay dum an gelodi ma suklima den kadi Abdul Muttalib go jaabi mo wimo ana rabbul ibli walil bayti rabbun yahmi o wi min kam mi jawmu gelodi on ji am kanjum maralam kanjum mi wuttidi tefugo suudu do bo ndu do mari jawmiru renandu kayru bo min ka gelodi amon mi wari renugo kanji mi wari tefugo di ha mi yami habba suudu ndu a wari pusugo bo kayru bo ndu be jawmiru do andi a wari o renan suudu mako mi do andi o accatama kanji on damayam do na haji min ka haji mi hefta gelodi am suudu bo ya habdu be jawmu suudu o don na o wala min do andi Allah on mari ndu kanko umri annabi Ibrahim nyiba be Ismail to o renan suudu mako bo do kayo habdu be mako o do go woy gelodi mum kayim ka lortinati Makka den kadi wa wasala Abraha hatta balagha wadi Muhassir bayna Muzdalifa wa Mina den Abraha go kadi ne o do dilli o hosi wato lawale mako o jokki yaadu ha o yotti nokkure be wiata wadi Muhassir jotta fu nokkure may ne don to goddo hijji tawan be do windi plaque yaade de nokkure may windi wadi Muhassir wakati annabijo yotti no ton do hijja yawni no kosde masinta yoki nokkure may de don hakkunde Muzdalifa be Mina de woni hakkunde ummugo Muzdalifa himbe walata yande to jummi Arafa warta Mina hakkunde Muzdalifa be Mina nokkure may de woni ha Abraha go yotti ha nokkure wete ne wadi Muhassir go barakal fil se dumali nyibi mako go di wali di sali dillugo ne di yotti nokkure may ni di fumaji di wali di sali dillugo wa kullama wajjahuhu ila al-janubi aw ash-shamali aw ash-sharqi yaqumu yuharwi to be medi wato nyibi may di jummi hebbe mediri di fu di umma di do dogga dilla wa idha sarafuhu ila al-ka'bati barak to be titini di suudu Kaaba ni se di wala di sala dillugo hebbe titini fu to be medi di umma di dilla di do ya to be husitini di suudu Kaaba ni se di wala nyibi go di sala dillugo di fumaji fa bainama hum kadhalika arsala Allahu alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul wakati be don der bannigo be do sukli wato meda nyibi go heba be habda di umma be nasta be abe pusa suudu Kaaba jawmirawo yerbini be colli may do jogi kae kala sondu fu do mari kae tati do jogi hayre wore ha jungo mum akos ngal hayre wore akos ngal wore bo hundu ko mum colli go do jogi banni jawmirawo yerbidi di wari di do fida be kambe go Abraha be yimbe mum go colli may do fida be kae colli may fidi be kadi be kae go banni go kala mo hayre yani do mum parse maya banni go kadi fatafarraqu haribin den be sankiti be nati doggugo be sakli be yi colli wari do mabbe do fida be kae mo hayre memi parse do amaya be sankiti tan be acci balmi mabbe be nati doggugo be nati wadiji moy fu hettiti fu dogganta do habda danugo yonki mudum colli may do tokki be fidi dibe be fu mabbe be mayi yaldirbe haton wala mo hisi ko goto wa amma Abraha fa haraba qafilan ila al-Yaman lutti se mawdo mabbe Abraha may kanko ko doggi o hosi lawol lorti o do wota Yaman fa ba'atha Allahu da'an fi jasadihi wa huwa fi at-tariq den jawmirawo yerbani mo nyaw kanko bo ha o do wota o do lawol go lutti kanko tan jawmirawo yerbani mo nyaw ha bandu mako wadi nyaw jippi ha bandu mako tasaqatat bi sababihi anamilu koli mako nati wato samugo koli mako wato pedeli do sama non pedeli do fayana pedeli koli be kosde fu do fayana nyawmayde jawmirawo yerbani mo walamma wasala ila San'a in sada sadruhu an qalbihi famat wakati o hoti o yotti ha wuro ngo lamino ha San'a go nde o yotti ni bernde mako fettitan wurti ha bere mako maani jawmirawo wadi kanko o hoti o maani haton ga halata na wato yimbe wuro may waju wato haw andina be suududo dum suudu mako wala goddo fu titata ndu wi'a kusanto nato o faddindu luttube kapan maani haton kanko bo jawmirawo acci mo ha o hoti ha mako ya o maani o yiwa kana hadhihi alwaqa fi shahri muharram o wiwa to dum do may dum wadi no ha lewru muharram mana lewru juldanu on wato dum do may dum wadi afwan ha lewru muharram haram lewru haram mawdo mana lewru aranderu ha lebbi islam ha lewru may on dum do may dum wadi qabla mawlidin nabi sallallahu alayhi wa sallam bi 50 yawman dum do may lati fe anu wato dum do may wadi be do wari ha pusa suudu Kaaba do dum do may dum wadi fodde ko annabi jo danye be nyalde 50
lutti nyande capan joyi ha annabijo dañe on dum do maydo dum wali aw bi 55 yawman inda aktharil mu'arrikhin burdum modi be tarihi bo pad wi lutti nyande capan joyi ha annabijo dañe on dum do may dum wali o yuntashara khabaru hadhihi alwaqa ila mu'dhamil buldan almawjuda fi tilka alwaqt nden habaru go sankiti ha gure wonnode wakkati may pat habaru sankiti da himbe dilli pusugo suudu kaaba colli wari wato fidibe be halki jawmirawo halki be habaru go sankiti gure pat be do won waka wa zada dhalika ta'dhiman wa taqdisan lil kaaba hunde do go beddini kaaba wato daraja e teddungal kala mo nani pat jotta ka hultora kaaba go teddina lu andi do fakat suudu Allah on wala mo fe'anta du tonato masibo jippani dum wa arafa an-nas bi anna al-ka'bata baytullah yimbe pat andi kaaba do suudu jawmirawo on wa bidhalika idha kharaja fihi nabiyyun min sukkani hadha al-bayt ya'rifu an-nas annahu mursalun min indillahi ta'ala benon may kadi ton laado wutti ha suudu may do yimbe pat andano gondudo ngam suudu may ma suudu Allah be gongdini jotta kam ngam majum jawmirawo wadi bannido ngam hebali wato waylita hakkiloji yimbe annabijo badi dañego heba to o wari o wi onulaado yimbe gongdina mo ngam be andi suudu do dum suudu Allah goddo bo dañado ha dakki suudu mayol Allah nuli be gongdina nulal mako may modi be wi wato don der hikmaji ko Allah wari dum banni wato teddini annabijo sallallahu alaihi wasallam ko fayinta ngam ha hitande dayenki mako jawmirawo halki be do may jawmirawo teddinir mo be may o wi wa kana takriman lin nabiy sallallahu alaihi wasallam dum do may jawmirawo teddiniri annabijo be may daga dayaka be renu go suudu kabare wa isharatan ila bi'thatihi alaihi salatu wassalam jawmirawo sappina bo ha wad goni may do do sappina yimbe wodi nulaado tamminule go wato ha nder wuro makka do nden kadi jotta kam kadi bannigo be halkibe do go jawmirawo de halkibe hitande mayn annabijo sallallahu alaihi wasallam dayi ngam majum on wato be wiata annabijo danyama hitande konu nyibi to ndo nana wato ha defte sira be wi'a annabijo danyama hitande konu nyibi ngam do be do wari be ha pusa suudu kaaba don be ewnitirta hitande konu nyibi ngam wakkati jaman mabbe may be andano wato tarihi be wi'a wato lewru hitande ni kaja be don no andi wato lebbi be nyalde be do andi amma kitale wala ko be limtiranno kitale se be lara wato fe'anu je fe'i fu be wi'a hitande ni kaja kan jonde do on fe'anu hitande may be wi o danyama hitande kono nyibi ko ha men do en jokki dum mawbe men don no wi'a hitande ni kaja on wayne bo danya hitande ni kaja wadi on ni kaja bo wadi wato ni be limiranno wato duubi ha bawo nuleki annabi sallallahu alaihi wasallam do mayna ma Umar ibn al-Khattab on wadi tarihi islama wato kanko onde julbe wimo wato heferbe be do mari wato tarihi mabbe be do limra be danyeki annabi Isa alayhi salam kitale mabbe min bo wadan amille ko min limrata kitale lebbi kay do andi be nyalde hitande bondo en limrata on Umar ibn al-Khattab jodi yimi o wibe en hositira be eggitiki annabi jo daga Makka hota Madina en limra hitande kan jonbe wiata mon wato ko annabi jo eggitiri Makka warti Madina hande hitande ujinere temere nayi capanta te hiden woni jotta haka landriye islamique hande don hitande ujinere e temere nayi capanta te didi joyire lewru sumay wato Umar ibn al-Khattab on wadi joyabre lewru sumay Umar ibn al-Khattab on wadi wato tarihi may banni to ko arti do dum be don no limira be wato fe'anoji kanjoy annabi jo dayama hitande kono nyibi nden kadi babirawo annabijo sallallahu alaihi wasallam moy on woni babirawo mako o wi'en ismu walidihi Abdullah ibn Abdul Muttalib o wi inde babirawo annabijo sallallahu alaihi wasallam Abdullah bingel Abdul Muttalib ni on inde baba annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullah wa ummuhu hiya Fatima bintu Amr ibn Aid ibn Imran ibn Makhzum ibn Yaqadha ibn Murra wa kana Abdullah ahsana awladi Abdul Muttalib wa affihim wa habbihim ilay o wi mama annabi jo debbo daydo baba mako mana dada Abdullah may kay bo inde mum Fatima bintu Amr ibn Aid ibn Imran do mama annabi jo daydo baba mako mana mama mako gorko ma Abdul Muttalib mama mako debbo gal baba mako bo inde mudum Fatima o wi Abdullah may wato o latino kanko buri wodugo haner bibbe Abdul Muttalib fu ala mo buri mo bodirka kanko buri wodugo wa affihim kanko buri be nantare bo
wato oɗon nantiɗo o jeenatano wato ha jaman jahiliya ɗuɗɓe jeenanno kanko oɗo nder yimɓe nantiɓe kanko baba annabijo o jeenatako wa habbihim ilayhi kanko babirawo mako ɓurno yidugo bo ha nder ɓiɓɓe muɗum o wi wahtara abdulmuttalib li waladihi abdillah amina bintu wahab ibnu abdi manaf ibnu zahrat ibnu kilab o wi kadi baba annabijo go nde o mawni baba mako subtanimo debbo ha te'anamo kanko abdullahi go baba mako woni abdulmuttalib subtanimo debbo wiyeteɗo aminatu bintu wahab ibnu abdi manaf ibnu zahra wato oɗo ɗo woni dada annabi sallallahu alaihi wasallam amina ko bande en wiyata hamen aminatu amina wato ɓe wiyata be luga arabiya oɗo ɗo on wato babirawo mako subtanimo debbo te'animo o wi wa hiya yawma idin tuaddu afdala imra'atin fi quraish o wi amina may wato yande wato babirawo mama annabijo subtani baba annabijo oɗo may ha ɓe te'a ɗo yande may wala mo ɓuri mo daraja ha nder rewɓe wato quraishinko nder wuro makka fu debbo may wato aminatu may yande may kanko ɓurdi daraja ha nder rewɓe quraishinko en wonɓe nder makka fu kanjum woni abdulmuttalib subtani mo wato ɓinguel mako ngel o ɓuri yidugo wato ha o waɗana ɓe tegal o wi nasaban wa mawdi'an wato margo leñol teddugo ha leñol be margo nokkure ha yimɓe fu amina may ɓuri teddugo ha nder rewɓe quraishinko en wonɓe nder makka ñalawmare may o wi fa zawwajahu biha nden kadi babirawo mako go tenimo be aminatu may kanko abdullah fa bana biha abdullahi fi makka wa hamalat nden kadi abdullahi baba annabijo go o naatidi be debbo mako amina go ɓawo o te'imo nde ɓe naatidi se debbo mako go reedi wato hoosi reedu wa bada ayamin qalila ɓawo tegal maɓɓe may be ñalɗe seɗɗa nde o naatidi be debbo mako wato waɗi reedu ni se kanko go bo wato o waɗi jahangal o wi wa bada ayamin qalilatin min zawajihim arsala abdulmuttalib abdallah ibnahu ila almadina liyamtara lahum tamran famata biha ɓawo ñalɗe seɗɗa wato be tegal maɓɓe may nde ɓe te'i o naatidi be debbo mako amina go nde waɗi reedu se babirawo mako abdulmuttalib ewnimo kanko abdullahi go nelimo o yaha madina o yaha o tefana ɓe dibinoje o wartira ngam madina ɗo andira be margo dibinoje daga jaman ɓoyma fu ha jotta kamɓe wato awata dibinoje ha leddi arabi saudite wato oɗo ɗo go baba mako abdulmuttalib nelimo kanko abdullahi go o yaha ha madina wato o yaha o tefana ɓe dibinoje o wartira madina be makka ɗo bo ɗum deyɗum masinta ɗum waɗan kilométre 400 e gelɗe kilométre 500 seɗɗa on wala jahangal jaman ɓoyma ñalɗe 12 ɓe waɗiranno jahangal yaha wala ñalɗe 12 ha ɓe yotta jongoje 12 o wi kadi abdullahi go nde o yahi ha madina go wa heɓan go ɓe dibinoje ha o wartira ajal mako wari o mañi ha wuro madina go ɓe irimo ha ton wato teɗi debbo mako ɓe naatidi faɓɓay sam ɓe faɓɓiday o dilli madina o yahi o maña ton kanko baba annabi sallallahu alaihi wasallam wa qila annahu mata lamma kharaja ila sham tajiran fa aqbala fi ghirin min quraish fanazala bil madina wa huwa maridun fatuwuffiya biha wa dufina fi dari nabighatil jahdi modiɓɓe tarihi woɓɓe feere bo wi wato o mañi ha wuro madina ɓe fu ɓe ɗo fotti ha wuro madina o mañi kam amma lural ka wari ha wato babirawo mako nelimo o yaha o heɓana ɓe dibinoje na ko o yahino filugo ha leddi sham oɗo warta on o mayi ha ɗo on lural woni amma ɓe fu ɓeɗo fotti ha madina o mayi woɓɓe ma wi ɓe nelimo o yaha o heɓa dibinoje ha madina on o mayi ton woɓɓe bo wi o dillino ha leddi sham yago fila sham bo ha to non woni jotta palestine be wato suuri be liban dede nokkure may ɗo wato ɓe wiyata sham ɓe ewnanno sham jaman ɓoyma ɓe ɗon no ya fila ha ton o dillino sham may wato yago fila on kadi ɓe ɗo warta be wato cettewal ɓuray sinko en ɓe yahino filugo ɓe ɗo warta nde ɓe warta go ɓe yalti madina lawol yago sham may bo dow wuro madina ɓe tokkiranno yathriba ɓe ewnanno go jaman may daga annabijo nulaka ɓe yalti wato wuro madina go se o ñawi ha wuro madina go kanko abdullahi go nde o ñawi se o mayi ha wuro madina may o mayi ha ton go se ɓe irimo ha saare goɗɗo wiyeteɗo nabighatul jahdi ha nder saare oɗo may ɓe irimo walahu min al umri 25 sana wakkati o maynama ma oɗo mari duuɓi 25 kanko baba annabijo sallallahu alayhi wa sallama mana o derkejo masinta pamaro wakkati o maynama duuɓi 25 o mari wa kanat wafatuhu qabla an yulada ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam wa bihi qala aktharu al-mu'arrikhin wato modiɓɓe ɓurɓe ɗuɗugo ha nder modiɓɓe tarihi windoɓe tarihi pat ɓe wi wato baba annabijo may o maynama fodde ko ɓe daña annabijo sallallahu alayhi wa sallama
daga be daye annabijo on wato o maynama o acci annabijo don ha nder reedu o maynama do don modibbe tarihi burbe fulolliri do ton o wi waqila tuwfiya ba'da mawlidihi bi shahrayn aw akthar modibbe be bo wi o maynama bawo danyeki annabijo be lebbi didi ko buri sedda amma ko ngol burgol sahugo lollugo o maynama daga annabi sallallahu alaihi wasallama don ha nder reedu danyaka o wi wa khallafa abdullah 5 ajmalin wa qit'atu ghanamin wa jariyatun habashiyya o wi abdullah mayde o may jawdi ndi o accani annabijo ronata jawdi mako ndi o accini o acci gelodi joyi o acci bo wato be wato baali sedda o acci non o acci be kordo mako kordo may bo balejo mo leddi habasha ismuha baraka wato baraka be ewnata kordo mako may mo leddi habasha leddi ethiopia wino nane go ha to non wato be sodi dum do don ko acci gelodi joyi be baali mako sedda be kordo goto mo leddi habasha inde kordo may wato baraka wa kunyatuha ummu ayman be do soma mo bo ummu ayman o do may jokki islam o silmi wa hiya hadinatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama o do may annabijo mawni no ha mako kanko o do may wato dum do don ko annabijo roni ha babirawo mudum bawo babirawo mako mai o yikati wulida rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi shi'bi bani hashim bi makkah fi sabihati yawm al-ithnain at-tasi' min shahri rabi'il awwal amal fil o wi annabijo sallallahu alaihi wasallama danyama wato ha fattude bani hashim bo kambe woni leyol annabijo sallallahu alaihi wasallama wato ha nder quraishin ko en leyol bani hashim woni leyol annabijo bana wato le idon wato durto en wiya bana masalan misalu en watta bana to be wi leyol fulbe be wiya kiri en don be wiya wolarbe don be wiya bodabe don maayne en don wato banni quraishin ko en do dum leyol arabe hubungol ha nder leyol quraishin ko en may banu hashim on wato woni leyol annabijo sallallahu alaihi wasallama wato o dayama wato ha fattude bani hashim may ha wuro makka yande fajira altine jeena yabre lewru wato rabiul awwal on wato annabi sallallahu alaihi wasallam dayama hitande wato konu nyibi dum do don ko buri lollugo ha kongol modibbe tarihi wobbe fere wi o dayama sappo e didi lewru rabiul awwal wobbe fere bo wi jeena lewru rabiul awwal o dayama kongol may buri lollugo kongol o dayama jeena yabre lewru rabiul awwal kangol buri lollugo ha modibbe tarihi o wi rawa ibn sa'd anna umma rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalat لما ولدت خرج من قبلها نورا أضاءت له قصور الشام وي ابن سعد واتو فيلانين واتو حديث والأودو ما ابن سعد ما ودون هاندر مودي بموبي ها مودي بتاريخ وي واتو أن دادا النبي صلى الله عليه وسلم وي مانا آمين ماي وقتي ووري دايغو النبي صلى الله عليه وسلم كانكو آمين ماي النور وطي ها يسو ماكو كانكو واتو آمين ماي annora wutti ha yeso mako mana ha farji mako kanko dada annabi sallallahu alaihi wasallama o wi annora may wato nde wurti do ha yeyini wato leddi sham pat wato yeyini be laari wakkati may leddi sham do boyen wi no ha Palestine be Suri be Liban to dum woni kanko bo ha makka o dey annabi sallallahu alaihi wasallama annora may nde ka wurti ka yeyini ha yotti leddi sham wato yeyini soroji mabbe gonnodi ha ton pat ni wato dada annabi sallallahu alaihi wasallam do yeccabe isa wakati o dey annabi sallallahu alaihi wasallam non do wiya kanko dada annabi jo may wato nde o redire du annabi jo do medai nanugo torra redu ko rewbe nanata ko petel wato o do mata bana wala ko wonde redu mako sam non wakati o wari daygo bo wala torra o hebi ko petel annabi jo wurti tan banni wato wala ko torri mo ko petel den wurtidi be annora wato modibbe wi wato annora maydo kanjon woni islama ko holli islama sankitan do leddi yaynan wato islama yaynan imana ko yaynan do leddi bawo to nulama wa walamma waladatuhu ummuhu arsalat ila jaddihi abdul muttalib tubashiruhu bi hafidi wa wakati dadama ko may daymo kanko nabi sallallahu alaihi wasallama ittinelado kadi neli ha mama mako abdul muttalib yasbe yabe senira mama mako hebitanirawo be yetti mama mako bo be seni dum be widuma hebitanirawo fajaa mustabshiran wa dakhala bihi al-ka'ba wa da Allah azza wa jalla wa shakara la den mama mako abdul muttalib go wari kadi wari eptimo nde wari eptimo hosi mo dilliri ha suudu kaaba wato ha be danyimo may dayay be suudu kaaba suudu may don jotta fu be wartiri dum suudu tarihi ha be danyan nabijo may
jotta fu nokkure may ɗon ɓe ñiɓi ɓe wartiri ɗum suudu ɓe wartiri ɗum mathaf bana suudu tarihi kuje tarihi makka pat ha ton ɓe lowata yimɓe ɗo ya laara tarihi ɓoyma ɗum dayi suudu kaaba seɗɗa to a wurti wato gal marwa gal yeeso marwa ha ɓe doggata safa be marwa ɗo gal dow marwa seɗɗa ɗum woni ha heddi saare nam ɗo woni jotta ɗo nden kadi oɗo go nde yahi hoosimo hoyimo wurtini yahi nastidi be maako nder suudu kaaba maɓɓiti suudu kaaba naatidi be maako ha nder suudu kaaba go waɗinimo do'a kanko mama maako abdoulmoutalib go waɗini annabijo go do'a nden kadi o yetti allah bo be hokkugo mo wato tanirawo nden wa sammahu muhammadan o indimo muhammad wato mama maako on indimo yimi indimo wato muhammad walam yakun ya'rifu al-arab hadha al-isma wato araɓe andano inde nde ɗo sam ha maɓɓe ko jooɗi ɓe meeɗayno indugo yaada inde nde ɗo banni tan allah hoddiri banni inde maako wonata waɗi ɗum jippini ɗum ha nder wato ɓernde abdoulmoutalib bo andinimo banni tan ɗum waranimo allah on andinimo ngam inde may daga jawmirawo subhanahu wa taala nde wari allah on subti nde araɓe andano nde jawmirawo waɗi nde tan ha nder ɓernde maako o wimi indimo muhammad o wi wa khatanahu yawma sabi'ihi kama kana yaf'aluhu al-arab nden yande annabijo siki asawere yande jeeɗiɗaɓre mama mako go julni mo haddi mo ngam banni al'ada araɓɓe no yande ɓinguel sikata ñalɗe jeeɗiɗi yande may on wato ɓe julnata ɗum yande o siki ñalɗe jeeɗiɗi mama mako go julni mo kadi o wi wa awwalu man ardathu bada ummihi bi usbuth waybiya mawlatun li abi lahab o wi goɗɗo mo arti wato musingo annabijo arti ɗum musingo ɓawo wato o musini dadirawo mako be asawere o musini dadirawo mako amina ɓawo may asawere debbo mo arti musingo debbo wiyeteɗo thuwaybiya may bo ɗum korɗo abu lahab wato abu lahab bo ɗum bappayo annabijo sallallahu alayhi wa sallama bilaban ibnin laha yuqalu lahu masruh wato debbo may ɗon no mari ɓinguel mako ɓe wiyata masruh oɗon no musina ɓinguel may wato e kosam ɗon no totta ha enɗi mako o hoyi annabijo bo hokki ɗum wato musini wato enɗi mako wa kanat qad arda'at qablahu hamza ibn abdul muttalib o wi debbo do may thuwaybiya hamza fu meedi mo musingo mo wato o musini no hamza fu kanko debbo may hamza bo dum bappayo annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi kadi o do may o musinno hamza ibn abdul muttalib wato hamza bo dum bappayo annabijo وكان من عادة الحاضرين عند العرب أن يلتمسوا المراضي لأولادهم ابتعادا لهم عن أمراض المدن واتو لاتنو هال عادة عرب بوقت مايبو تو غدو داني بينجل تو ngel mawni seddani be ho angel be yerbita ngel ha gawye be accata ngel der wuro ko wadi ngam be do hula wato ha wuro oppe don tata bingel may ngel oppe ngel mara oppere oppe do ha wuro se be yerba bikkoy ha gawye ya mawna ha ton joda se to mawni warta hala wato hulgo oppe non bo kadi wali taqwa ajsamu ngam ha balli mabbe caata ngam himbe ladde wato wadan bikkoy huwa samna kucci dogga fija ngam ha wato bikkoy may balli mabbe caata be mauna be mara iye caatude wa tashtaddu asabuhum ngam ha wato iye mabbe sata wa yutqinu lisan al-arabi ngam ha wato be bendina demgal arabinkewal bo be wolwa demgal arabinkewal do laba ngam himbe gawye ko jodi wato buri wawugo wolugo lunga wato ha mabbe lunga arabiya buri wawego se be yerba bibbe mabbe ha ton heba mauna wawa lunga arabiya boddum ngam ha nder wuro ko jodi al aada wuro tawan wolde jillal ngam nder wuro dum wuro makka hobbe do wara daga leddi sham daga leddi habasha be do wara jillotira be himbe tawa al aadaaji mabbe bolle mabbe nata nder himbe wolde jilla ko bana ha men do banni dum wori tawa ha nder wuro be ladde wato fulfulde mayde hawray fulfulde himbe ladde dudata jillugo nga kambe tan banni ko wolde ndeyere bo to dum hawsaare to dum bayare fu tawa himbe ladde de jillata ko be wolde fere bana wonbe nder wuro atawa jotta bana enen wonbe nder wuro to en do wolwa en jillan français en jillan wolde fere ha nder bolle meden wato kanjon be yerbando bikkoy ha ladde heba ya wawa lunga wato labka o wi banni may kadi mundu sigarihim daga bibbe gobe famarbe be yerbata be banni o wi kadi nden abdul muttalib go faltamasa abdul muttalib li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al marad nden mama annabijo abdul muttalib go dabbitani mo wato goddo wato mo musinta mo ha ladde go se be dabbita rewbe wonbe ha ladde no be yoba dum hosa bibbe mabbe hotide ha ladde yaha wato bikkoy godo musina sebe tefa bo debbo mardo bingel do musina bingel ngam ha be heba ko sam ha bingel may musina ngam daga ngel pamarel wato be yarata ngel daga ngel yornaka kadi den mama ma ko tefani mo wato goddo mo musinta mo
wastarda lahum ra'atun min bani Sa'd ibn Bakr den wato mama mako hebani mo debbo ha leyol wietengol bani Sa'd ibn Bakr wato debbo may on musini annabi sallallahu alayhi wa sallama wa hiya Halimatu bintu Abi Dhu'ayb Abdullah ibn Haris as-Sa'diyya wa zawjuha Harith ibn Abdul Uzza o wi kadi debbo mo annabi musini dum do wato kanko on wato be wiyata Halima bintu Sa'diyya kankon annabi sallallahu alaihi wasallam musini wa annabi musini Thuwaybiya kankon annabi musini wato ha ladde gonde be yerbi dum o wi o do may Halimatu Sa'diyya ma don no mari gorko mako wiyetedo Harith ibn Abdul Uzza o wi wa Halimatu ardat Hamza kadhalik o wi Halima may wato o musini no Hamza bapayo annabi sallallahu alaihi wasallama wato musini no Halima may annabi musini mo o wi fakana Hamzatu radi'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min jihatay at-Thuwaybiyya was-Sa'diyya o wi Hamza bapayo annabi musidini be annabi hedi wato wakeje didi hedi wato Thuwaybiyya be hedi Sa'diyya fu musidini be annabi sallallahu alayhi wa sallama o bapayo mumbo den kadi o wi qala ibn ishaq wi en kanat tuhaddithu anna kharajat min baladiha ma'a zawjiha wa ibnin laha saghir Ibnu Ishaq don ha nder modibe tarihi modibe mawbe modibe tarihi Ibnu Ishaq don nder mabbe o wi wato Halimatu Sa'diyya may don no yewta yimbe wato qissano o musiniri annabi sallallahu alaihi wa sallama o wi o wurti daga wuro mabbe mana daga qawye Makka o wari ha nder Makka kanko be gorko mako o don no mari bo bingel pamaren o don musina gel bingel may do musinamo fi niswatin min bani Sa'd o wurtidi bo be rewbe dudbe ha rewbe leyol bani Sa'd may ha wuro mabbe may dum leyol bani Sa'd wonton be wurti be rewbe dudbe wato be wowino to rewbe marbe bikkoy pan moftotira wuta wara der wuro Makka wara tefa bikkoy koy be musinta be lora be hota heba be yoba be o yo wurtidi be rewbe go tan tamisur rad'a rewbe go wurti do tefa bibbe ha be musina bibbe may be lorta be hotida be mudum wa kanat fi tilka sana jadbun wa qaht o winden hitande may bo futotir dum hitande on hokkere wadi ha mudum hokkere sa tunde masinta wadi ha Makka be wato qawye Makka bange mudum fo den kadi wa kharajat ala atanin laha debbo Halimatu Sa'diyya gonde wari wurtugo be gorko mudum o wurti kadi odo wa'ido wamde mako wamde ono mari no kanko Halimatu Sa'diyya may odo wa'ido wamde go be bingel mako odo ebti bingel mako wa ma'aha naqatun musinnatun la labana laha nden be don no mari bo wato ngeloba mabbe ngabe birata ngeloba bo marga duubi masinta ko samma acci birego ha maga nda hokkere wadi nda ngeloba may nga marga duubi be fotay birugo nga amma fu be hosi ngabe wurtidi be maga ngam jobari wala mo andete yake fere to be fondi wotko be hebata sedda ha be heba be yara ha jarangal mabbe may ne be wurti kadi bannigo wa kana waladuha yakki tula al-layli min al-ju' wa ma fi thadiha qatratun min laban o wi bingel mako ngel o musinanno go wala woyugo jemma ha weta ngel danata kanko Halima go o don no mari bingel o do musina ngel bingel may ngel wala woyugo jemma ha weta ngel danata ko wadi ngam ngel hebata ko sam ha endi mako yori hokkere wadi nyamdu sadi kanko ma o hebata o nyama sakko ko sam totta ha endi mako bingel go habda musin go wi ko tobbere wore wurtata ha endi mako bingel go wala woyugo ha weta ngel sirwata o wi wala ma kharaju kana atanaha tuqtu kathiran o yi wakkati be wurti wuro mabbe go be wara Makka do wato wamde mako may bo wamde tampunde masinta o mari wato o winde do sakiti ha baawde doggata yimbe pad wato do ardi ha yeso kanko do sakiti be wamde mako de tampi hakke hokkere wali hatta shaqqa dhalika ala rabbi wa qadimu Makka o wi ha hunde may wato de torri yimbe be wardino hakke be do reena mo wamde mako do sakiti yawata wala sembe wato himbe yaha reena mo habe torri be reenugo mo may den kadi be wari be nasti wuro Makka de be yotti Makka go qalat Halima go wi wa ma min namra'atun illa wa qad urida laha rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fataba o wi rewbe be wardi nder wuro Makka go par wala debbo nder mabbe ni to na be wari be fe'ini annabijo do mudum be wi anda bingel min do mari ha do ni moy huwata ngel ya musina be wi amma ngel atimel kangel wala baba to be do gonani ngel atimel ni be wi akaya atimejo boto min hebata wala baba moy yobata amin moy fusala bingel go debbo mo wari pat wato be do wanca nder ciye tefa bikkoy nde be wari pat be wi'a be nda o do Muhammad bingel amin hose dum mon yaol musina rewbe go be sala wato to be nani o atimejo o wi kadi idha qila laha innahu yatim o wi to be wi be o atimejo ni be sala hosugo mo
وذلك كنا نرجو المعروف من أبي الصبي وينغا مواتو من لاتنو من دونو تمام بودينغا ها بابا بينجل تو من هو ينجل هبا هوكا من هونde wonde fere min heba jobdi min andi ngel do gongel atimel mo yobata min kanju be sala no hogo annabijo o fa kunna naqulu sabiyun yatimun wa ma asa an yasna ummuhu wa jadduhu fa kunna nakrahu dhalik o wi kadi to be holli be bingel go fu be wiya kadi bingel ngel do woni bingel atimel dume mama mako be dada mako yotti hokkugo amin wato be yi mama be dada ka wala ko yotti hokkugo ndikka to baba don numa baba on endata bingel mum masin hokkata o wi kadi be wanya hogo annabi sallallahu alaihi wasallam go be acca o wi kadi rewbe be wardino go pat wato hosi o wi rewbe be wardino der wuro makka go pat hebi bikkoy lutti se kanko tan halima go hebay bingel den kadi o wi kadi falamma ajmana al-intilaq rewbe go be fu mabbe be hebi bikkoy be koy be yata be musina kanko hebay wuro makka lutti se annabijo go tan lutti der makka bikkoy rewbe go pat hoydi bikkoy wala bingel lutti se annabijo o wi den wakati kadi be taski jotta ka be hotan jemma may to fini be umman be lotta be hota gawye mabbe wala ko hebi kanko bo wato hoti o do wali be gorko mako qultu li sahibi den o wi gorko mako jemma be do wali kanko halimatu sadiya go o wi wallahi inni la akra wan arjiya ma sawahibi wa lam akhudh radi'a o wi wallahi min do mi wani mi hota be sobirabe am rewbe be min wardi do be fu mabbe be hebi bikkoy koy be musintani min mi hebay bingel mi hota mi hebay wato mi wani non do mi yida dum wato min fu mi yidi mi heba bana be hebi do wato mi hoti da be bingel o wi wallahi la adhabanna ila dhalika al-yatim fala akhudanna o hunani gorko ma koy wallahi mi dillan ha atimejo luttido mi hosamo ko wato atimejo wala ko be hokkata mbom yidani mi hota juude mere kam rewbe do pat mi hoti da be bikko min mi hota juude mere kam yida ko atimejo mi loran mi ya mi hosamo qala say gorko ma ko go wi mo la alayka an taf'ali asallahu wa yaj'ala lana fihi baraka gorko ma ko go wi mo wala aybe do ma yaw hosumo futi jawmira wadana en barka ha ma ko naw atimejo futi a huwa mo jawmira wadana en barka qalat kadinen o fa dhahabtu ilayhi wa akhadtu oro go wi se mi dilli kadi ha annabijo go ha sare mama ma ko mi yehi mi tawi mi wibe be hokka mi bingello be hokki mo annabijo sallallahu alayhi wa sallama fa akhadtuhu den kadi o wi hosi annabijo go sallallahu alayhi wa sallama o wi wa ma hamalani ala akhdhihi illa anni lam ajid ghayra o wi wala ko yerbiyam mi ho imoni to nangam mi hebaytana mako tan wato nangam tammugo hunde fere ha mi heba ha mama mako be dada mako kam ko wadi mi hoyi mo ngam mi hebaytana mako kanju tan mi hosi mo mi dabo mi hota mere o wi kadi o hoyi annabijo go sallallahu alayhi wa sallama qalat falamma akhadtuhu raja'tu bihi ila rahli o wi wakati o hoyi annabijo go o hotidi be mum ha jipporde mako ha o jippino o wi falamma wada'tuhu fi hijri akhbara alayya thadiyaya bima alayhi min laban o wi wakati o hoyi annabijo go o wari kadi o eftidum ha o musina nde o hokki annabijo en dinise en di mako totti tan ko sam do wurtanani bo bingel mako wala no woyugo hebata ko musina wala woyugo ha fajira o wi fa shariba hatta rawi o wi annabijo musini ha don diti wa shariba ma'ahu akuhu hatta rawi non derdirawo mako bingel gel o musinan no go bo kayum bo wato musini wato ha don diti kayum bo o wi thumma nama wa kunna la nanamu ma'ahu qabla dhalik o wi den be fu mabbe be dani kadi annabijo go dani bingel go bo dani o wi be latino be dana tano jemma fodde ko be hoano annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi wa qama zawji ila naqatina almusinna fa idha hiya mumtali'atun labana o wi gorko ma ko ummi yahilari ngelo ba mabbe marga duubi ngawala ko samgo gorko ma ko ummi jemma wi heba fonda le lara birugo o wi gorko ne nangi en di magani nga totti tan ga do rufa ko sam o wi gorko ma ko biri ko sam kana wanyo den bo wato ngelo ba man galati no ngawala ko sam o wi yesre maga heewi wato ko sam fuddi wurtugo o wi fa haliba minha ma shariba wa sharibtu ma o wi gorko ma ko go biri ngelo bago yari hokki mo kanko ma o yari kanko debbogo o wi hattan tahayna rayya o wi ha min fu amin min dongditi wa shabi'na min wato min kari fabitna bi khairi layla o wi min wali wato jemmare burde khairu min waldi nyalomare may bibbe mako bingel mako wato musini hari bingel ngelo hoyi musini hari gorko mako biri ngelo babe yari be hari o wi wato be dani jemmare hayrure masinta o wi qalat yaqulu sahibi nden kadi de banni go wadi timmi gorko mako go wi mo hina asbahna wakati nde weti gorko mako go wi mo ta'lamina wallahi ya halima laqad akhadti nasamatan mubaraka gorko mako wi mo andina ya halima wallahi ya hebi bingel barkanteyel bingel ngela hebi do barka do ha magel laru wato hokkeren wondino a hebi bingel barkantel
qalat kadinen halima go wi fa qultu den mi wimo wallahi inni la arju dhalik halima go wimo banni wallahi min fu banni ma milari hunde mayde woni qalat kadinen halima go wi thumma kharajna wa rakibtu atani o wi den kadi be wurti be ro hota wuro mabbe wa dongo be wonno ha gawye go halima go wi se wa'i wamde mudum hebti annabijo go wa'ini be biyum go wa hamaltuhu ma'i alaiha o hoyi annabijo go hebti dum wa'idi do wamde mako go o wi fa wallahi la qata'tu birrakbi ma la yaqdiru alayhi shay'un min humurihim halima go huni o wi wallahi odo dada be do patbe wardino yande yake be ronno warda wato be renan no modon no sakita o wi wallahi yadundo yahata be wamde mako do wala ngelo babe puccu fu yotti yahugo yadu may wato nde o waddi odo dogga hakke barka annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi hatta inna sawahibi la yaqulna li o wi ha wato sobirabe mako rewbe be wardino go do waddi wato gelodi mudum be puccu mum be bamde mudum wato be do wi'amo kanko halima go ya binta abi dhu'aib wayhaki arfiqi bina أليست هذه أتانك التي كنت خرجت عليها فأقول لهن بلى والله إنه لهي هي ويكدي سيبيرو صوبرا بما كوغوي أمو واتو يا أن حليمة بأبي ذؤيب واتو أن كأندو أمين لهنو أمين لأرينا أمين واتو نوي أن أدو دادا أمين بنيا أتشا أمين هابا ودو beyi modo kana wamde mandiya wa'ino wardi yande gobo kayre on do ko asanjinde amakka kam o wibe wallahi mi sanjay dum kayre mayni kayre may nde mi wardino mayni on laadi mi do waddi do o wi fa yaqulna inna laha la sha'na nder rewbe go be wiya kay wamde ma do nde do mari shani mawdo masinta kadi yande en don no warande sakitan ni hande kayre ona hore nde do ardiya min fu amin dum do fu be barka annabi sallallahu alayhi wa sallam jawmira wadiri dum o wi qala nden halima go wi thumma qadimna manazilana min diyari bani sa'd o wi nden kadi be wari be hewti ha wuro mabbe wato wuro ha leyol bani sa'd go o wi wa ma a'lamu ardan min biladillahi ajdabu minha o wi kanko halima go anda wato lesdi on ha do lesdi Allah do buri marugo hokkere dini ta wuro mabbe may yande may o wi wala hokkere buri satugo yotti wuro mabbe may kambe wato halima may ha wuro ay hokkere buri satugo nder gure pat yande may o wi kadi ndebe warti haton go o wi fa kana da ganami taruhu alayya hina qadimna bihi ma'ana shabba'an labbana o wi wato gelodi mako to o yerbi wato gaynako mako ya durado wato wuro pat hokkere gene ko dabbaji nyama wala amma to gelodi mako wurti di ori to di warti kikide wato di do haari on tebdi hara haadi falta gelodi wuro pat welo be liman becce maji amma kanko gelodi mako do haari to di ori di warti dum do fu be barka annabi sallallahu alayhi wa sallam wa yabridum o wi fa nahlibu wa nashrabu wa ma yahlibu insanu qatrata laban o wi to gelodi go warti be bira be yara saare mabbe ha be hara wala goddo fu nder wuro mabbe birata geloba ko ngota ko tobbere ko sambe hebata hakke hokkere wadi ha wuro gelodi fu tambi o wi hatta kana alhadiruna min qaumina yaquluna li ra'yanihim o wi halati yimbe be wondino nder wuro may be wi awaynabe mabbe waylakum israhu haythu yasrahu ra'i binta abi du'aib himbe nder wuro go be wi'a gelodi be wi'a durobe mabbe waynabe mabbe be telbina dum be wi'a bone wodani on onon ko wadi onon ka on orata hedi gelodi halima orirta to gelodi mako nde ori warti fudo haari onon bo ore le hedi wato waynabe mako orirta heba onon bo gelodi modon heba nyama hara o yifataruhu agnamuhum jiya'an ma tabiddu bi qatrati laban o wi to be ori hedi wato waynabe mako ordata go be ora heton kambe bo be dilla be nyalla be do tokki bawo gelodi mako ya be warta kikide gelodi mabbe padi welo wala ko di nyamata ko petel be warta gelodi mako do haari do pat be barka annabi sallallahu alayhi wa sallama o wi falam nazal na'tarifu min Allah ziyadata wal khair o wi banni may ni be sedai jawmirawo do beddana be hayru kambe do ha lenyol mabbe nder saare mabbe be don nder nema wuro may paddo nder hokkere do fu be barka annabi sallallahu alayhi wa sallama o wi hatta madat sanatani wa fasiltu o wi be do banni go nder khayru e mo'ere ha ciki duubi didi nden o yorni annabi sallallahu alayhi wa sallama wakati ciki duubi didi o wi wa kana yashubbu shababan la yashubbuhu alghilman o wi annabi lati don no mauna wato mangungu derken fu maunata wato mangu mako do yawa masinta derken dede wato dede duubi mako pat o buri dum wato mangu be bando don no mauna mangu jangu masinta o wi falam yablu sanatay hatta kana gulaman qawiyan shadida o wi o cikai duubi didi ni ha wato o lati wato o mawdo e mako pat sati wato ha nder bikkoy ciatu koy wato marko jamu masinta
qala nden o wi faqadimna bihi ala ummi o wi nden de ciki duubi ɗiɗi o yorni annabijo sallallahu alayhi wa sallama o hoosi ɗum kadi o yaari ɗum makka heɓa dadirawo muɗum laara ɗum nde o yaari annabijo ha wuro makka ha dadirawo muɗum heɓa larta ɗum o hoosa ɗum o lorta kadi o wi wa nahnu ahrasu ala mukfihi fina o wi min ɗo yela wato o jooɗa ha amin min ɗo yiɗi yiide satunde wato o jooɗa ha amin amma dole nde na ɓinguel amin sey min yaramo wato ha saroji mako ɓe larta mo o wi o yaari annabijo go o wi kadi ko waɗi ɓe ɗon no yela annabijo jooɗa ha maɓɓe boli ma kunna nara min barakati o wi ngam barakaji mako ɗi min ɗon no laara kan joni min yelata wato o wurta ha amin o dilla o wi fakallamna ummahu o wi nden kadi nde ɓe wardimo makka dadirawo mako lartimo bo ɓe wolwini dadirawo mako may ɓe wi ɗum kadi wa qultu laha law tarakta ma'i ibni law tarakta indi ibni o wi oɗo ɗo may o wi dada annabi sallallahu alaihi wasallama kotto a accaniyam ɓinguel ɗo useni wato to ɓikkoy yoori ɓe wartiranno ɗum o wi accanam le wato ɓinguel ɗo mi lorta wato mi hootida be maako hatta yaglib ha o mawna o satita boɗɗum tawon fa inni akhsha alayhi wa ba'a makka o wi miɗo hulanamo oppe makka tata wato heɓa mo ɗum no ɗo fu oɗo waɗa dabare ha no ɓe acciniramo annabijo o lorta o hootida ngam o yi barakaji muɗum qalat falam azal biha hatta radattuhu ma'ana o wi o mi seedayni wato miɗo benta dada mako miɗo tora ɗum ha acciyam wi mi hootida be mako o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallama go o lorti kadi o hootidi be mum fahinta nden kadi ɓawo o hootidi be annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɓawo o hootidi be muɗum kadi jawmirawo yerɓi malaikajo wara seka ɓernde annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi shaqqu sadrihi alayhi salam sekuki ɓernde annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi wa raja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ila diyari bani bakr o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallam lorti kadi hooti ha wuro bani bakr en go kadi be halimatu sadiya wa ba'da dhalika bi ashhurin kama yaqulu ibn ishaq aw fi sanati rabi'ati min mawlidihi ala qawli al-muhaqqiqin o wi wato ɓawo lebbi seɗɗa be hootugo maɓɓe may dede dow konngol modibbo ibnu ishaq wi ko bo wato ha hitande nayabre nde o mari duuɓi nayi ɓawo dañeki mako hitande nayabre ɓawo dañeki mako mana wakkati oɗo mari duuɓi nayi ha konngol ɓurgol lollugo ha konngol modiɓɓe ɗuɓɓe modiɓɓe tarihi fo o wi waqa hadithu shaqqi sadrihi alayhi salam ha to non wato fe'ano wato sekuki ɓernde mako wato waɗi kanko annabijo sallallahu alayhi wa sallama wato wakkati oɗo mari duuɓi nayi o wi rawa muslimun an anasin anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam atahu jibril o wi wato muslim filli hadisewol sahingol hadisewol jaɓangol heedi anas o wi annabijo sallallahu alayhi wa sallama jibrilu waranimo wa huwa yal'abu ma al-ghilman jibrilu wari ha mako kanko annabijo ha wuro ngo o wonno ha wuro halimatu sadiya en go tawimo oɗo fija be ɓikkoy wuro may wakkati mo o ciki duuɓi nayi oɗo wurta fija be ɓikkoy ha yaasi fa akhadahu fa sara'ahu fa shaqqa an qalbi nden kadi jibrilu wari nangi mo ɓikkoy go ɓe ɗo fija be mako ni ɓe laari goɗɗo ɗo wara ɗo titi ɓe goɗɗo go wari nangi mo wallini mo wato ɓiɗɗi mo nde o yoyliti sey seki ɓernde mako ɓikkoy go ɗo laara fastakhraja alqalba fastakhraja minhu alaqatan nden annabi oɗo jibrilu nde seki dow wiɓɓere mako go o yi ɓernde mako wurtini kanko ɓinguel go ɓikkoy ɗo dari laara nden kadi jibrilu hoosi ɓernde go seki nde kayre go bo nde seki nde sey wurtini wato tayre kusel ha nder ɓernde go nde jibrilu wurtini ɗum itti fa qala hada habbu shaytani mink o wi ɗo ɗon geɗal sheɗanu ha nder ɓernde maɗa wato o itti jawmirawo neli mum wara o itta wato geɗal sheɗanu ko sheɗanu estirta bi adama ha ɓernde muɗum ha yedda Allah jibrilu wari itti ɗum wato sakkini wi ɗo woni geɗal sheɗanu ha nder ɓernde maɗa thumma ghasalahu fi tistin min dhahabin bima'i zamzam nden jibrilu may wardi wato be kakel ngel kangeri o ñeɗi ndiyam zamzam ha kakel may o wardi ɓawo nde o itti wato tayre go se o looti ɓernde may ha nder kakel ngel kangeri go be ndiyam zamzam nde o looti o timmini thumma la'amahu ay jama'ahu wa damma ba'dahu ila ba'd nden o lorni ɓernde go kadi o takki nde ɓawo ton kadi thumma aadahu fi makanihi nden kadi o lorni ɓernde go ha nokkure mare ha nde joɗanno o lori kadi o ñooti wiɓɓere annabi sallallahu alaihi wasallam o maɓɓi ɗum o wi wa jaa al-ghilmanu yas'auna ila halima nden ɓikkoy go nde yi banni doggi dilli saare yahi yeccugo halima go fa qalu inna muhammadan qad qutil ɓe wari ɓe yecci halima ɓe wi muhammadu mbarama min ɗo fijani goɗɗo wari nangi mo wallini seki wiɓɓere mako wurtini mo ɓernde
bedo andi wala bi adama be sekata dum wato bernde be wurtina yeda kanjon be yabe wimo wato muhammadu barama fastaqbalu len kadi be do go wurti doggi yahugo lara annabi sallallahu alaihi wasallam wa qad taghayyara lawnuhu wato nonde annabi be tawi sanji masinta hakke wato onani bone hadum do mai qala anas wato anas wi wa kuntu ara athara dhalika al-mikhyata fi sadrihi alayhi salam anas sahabojo mako wi lati don no lara batte nyogol mai ha wibbere mako kanko annabijo bawo nulama o mawni anas mo filli hadise wollo o wi mi lati mi don no yiya batte nyogol mai je jibrilu nyoti wakkati lorna bernde mako do mi do yiya battarre batte nyogol mai ha do wibbere annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi wa khashiyat alayhi halima o wi nden halima go hultori do annabijo go ne yi bannido wi wato tata hunde fere wada mo wato o maya hado saroji mako wara wato waddana be problem den kadi o wi bada hadhihi alwaqa waraddathu ila ummihi o lorni mo wato ha dadirawo mako ha makka o hori den kadi be yiya kuje kaye fije bannido o hultori o wi tata annabijo maya ko ginnawol heba dum o hosi dum o lorni ha dadirawo mudum ha makka o wi fakana indahu hatta balagha 6 sinin o hoti o jodi ha dadirawo mako gonde o do go hori mo o jodi duubi didi be dadirawo mako ha makka ha o sikki duubi jeego wakkati o sikki duubi jeego go wara'at amina an tazura qabra zawjiha bi yathrib de annabijo sikki duubi jeego wato dadirawo mako amina go wi ndikka ya yilla qabrire gorko mudum ha madina ngam en wino baba annabijo mayna ma ha wuro madina o irama ha ton amina go o windi ka o yaha wuro madina o ya o yilla qabrire gorko mako abdullahi den kadi fa kharajat min makkah o wurti wuro makka kadi o do dilla madina go wa ma'aha waladuha al-yatim o do yada be bingel mako atimel go annabijo sallallahu alayhi wa sallama konden do mari duubi jeego wa khadimatuha ummu ayman be kordo mako mu baba annabijo accino debbo habashinkejo ummu ayman go o hoydum do doftamo wa sihruha abdul muttalib be esiko mako abdul muttalib woni mama annabijo sallallahu alayhi wa sallam famakathat fi yathrib shahra de be yahi madina go be yotti be jodi haton lewru be wadi lewru ha madina go be do jodi o wi kadi thumma qafalat rajian den kadi de be wadi lewru haton bo be lori be ummi be do warta makka kadi wa bainama hiya fi at-tariqi asabaha al-marad wakati be ummiti makka go be do warta be do ha lawol wartugo wato be ummiti madina kadi be do warta be do ha lawol hotugo makka se amina go nyawi ha lawol go wato nyaw hebi mo haton fi awwal at-tariqi daga be fuddi yaadu be ummi be do wartani o nyawi kadi walam yazal yashtaddu hatta matat bil abwa bayna makka wal madina o wi nyawgo wato do tokkitini wato ngudo bedda satugo ha be yotti wuro wiyetengo abwa wuro wiyetengo abwa do bongo do hakkunde makka be madina de be yotti ton se amina go mayna ma ha wuro mai be iri mo ha wuro mai kadi wato baba annabi sallallahu alaihi wasallam ma o manyo ira ma ha madina dadirawo mako bo ira ma ha wuro wiyetengo abwa hakkunde makka be madina on wuro mai go woni walamma matat ummuhu rajjahu jadduhu abdul muttalib ila makkah o winde dadirawo mako go maani ha wuro go be iri dum ha ton kadi den mama mako hosi monane mawdon no yaada e mama mako be kordo baba mako ummu ayman mama mako hoy mo kadi be kordo go be wartiri mo wato makka wa hazina kathiran mama mako go suni suno satungo masinta nane ma ba mako mayo atimejo dada tan o luttiri dada go bo maani buray duubi jeego mari den kadi ododo go wato suni masinta hunde mai wato nde suni mo wa dhakkarahu dhalika maut ibnihi abdullah dum do mai dum siptinir mo wade bi ko abdullah baba annabi jogo de dada ma ko mai dum siptinir mo wato wade baba annabi sallallahu alaihi wasallam den kadi wa altafa bir rasul alayhi salatu wassalam den odo go mama mako go endi mo kadi endam caatudam masinta de baba mai dada mai mama go endi mo masinta wa atharahu ala abnaihi hosi mo burni mo do bibbe mudum fu mana do wa paybe mako wato burni mo endi mo masinta o wi qala ibn hisham modi bo yetedo ibn hisham wi kanko fodon hander modibbe mawbe modibbe tarihi o wi kana yudaw li abdul muttalib firashan fi dhill al kaaba o wi be lati be don no we'itina abdul muttalib wato be ite ha wato dowdi kaaba wurta o wara joda haton mana mama annabi jomay o don no wurta wara joda ha dowdi kaaba fakana banuhu yajlisuna hawla firashi
o wi wato to ɓe wari ɓe we'iti be'itte maako may ɓiɓɓe maako wara jooɗa ha bange be'itte may ha ɗakki may jooɗa rena mo to wurti o wara o jooɗa dow be'itte go ɓiɓɓe maako ɗo taari mo kadi ɓeɗo yewta ha ɗowdi suudu kaaba bo ɓe warata ɓe we'itina mo kanko mama annabijo sey to wurti kadi ɓe wara ɓe jooɗa wato ha sera maako ijlalan lahu ɓe jooɗata dow be'itte may ngam teddingo mo kanko babirawo maɓɓe may sey ɓe jooɗa het sera o wi fa kana rasulullahi alayhi salam ya'ti wa huwa gulam thumma yajlisu alayhi o wi annabijo ɗo ati oɗon no wara o ɓinguel wakkati may sey o wara o jooɗa dow be'itte mama maako go wappayɓe maako pat jooɗata nga teddingo mama may kanko sey o wara o jooɗa dow be'itte go to o wari o jooɗi go fa yahuduhu amamuhu li yuakhiruhu an wappayɓe maako hoosa mo heɓa jippina mo dow be'itte go ɗakkitina mo ta o jooɗa dow be'itte babirawo maɓɓe mana be'itte mama maako kanko annabijo fa yaqulu nden kadi abdulmuttalib go wi'a kadi mama maako go ida ra'a dhalika minhum to yiɓe ɗo sottina annabijo dow be'itte go ɓe haɗa ɗum wa'ugo o wi'a ɓe kadi da'u bunay da'ubni hada o wi'a ɓe acce ɓingelam ɗo acce ngel jooɗa dow be'itte ha ɗakkiyam o wi'a ɓiɓɓe maako banni o wi fa wallahi inna lahu la sha'na o wi ɓingel on yiɗo woodi hunde tammi wurtugo ha maako on laata ɗo worko miɗo ewa ha maako acce mo jooɗa be am ha dow be'itte wato woodi hunde teddunde tammi wurtugo ha maako thumma yajlisu ma'ahu ala firashi nden kadi o jo'ina mo ha dow be'itte go jooɗida be maako wa yamsahu dahrahu bi yadi nden kadi o moyta ɓaawo annabijo be juuɗe maako wa yasurruhu ma yarahu yasna ko wi annabijo ɗo waɗa bo pat hunde may nde fottanamo kanko abdulmuttalib bo hakke o enɗi ɗum o wi kadi walamma balaga umruhu 8 sanawat wa shahrayni wa 10 ayyam tuwfiya jadduhu abdulmuttalib o wi wakkati annabijo go ciki duuɓi 8 be lebbi 2 be ñalɗe 10 mama maako abdulmuttalib go maynama kayum bo baba maayi dada maayi mama on ɗon no enɗimo wakkati o ciki duuɓi 8 be lebbi 2 be ñalɗe 10 mama go bo maayi ndende mama maayi kadi ha makka ha wuro makka mama maako may maayi wa qabla wafatihi wassa ammahu shaqiq abu talib baba maako may nde ñawi laari larni fodde ko maya ewni bappaño maako abu talib bappaño maako wiyeteɗo abu talib kaymon woni baba aliyu radiyallahu an ngam aliyu be annabijo ɓe ɓiɓɓe wappayɓe wato mama maako ewni bappayo maako abu talib o wasimo oɗo bo abu talib may bo ɗum bappayo maako sakikejo hawran dada be baba fu be abdoullahi kanju o wasi abu talib go bi kafalatihi o wi abu talib to mi maayi useni ho'u ɓinguel ɗo ngel wona hama a ayna ngel a enɗa ngel masinta ngel wala baba be dada abu talib go kadi wa qama abu talib bidhalika ala akmali wajhin wa ashfaqa alayhi wa dammahu ila auladi o winde mama mako go maayi abdulmuttalib go o wasi abu talib aynamo abu talib bo hoosimo enɗimo masinta ngam wato babirawo muɗum wasimo o enɗamo o enɗimo wato ɗo enɗi annabijo hoyi annabijo hawri be ɓiɓɓe maako wato ha nder saare maako o wi bal qaddamahu alayhim wa khassahu bi ihtiramin wa taqdir o wima annabijo hoyi ɗum o ɓurni ɗum dow ɓiɓɓe maako saabu o hertori ɗum be teddingo oɗo teddina annabijo ha ɓura ɓiɓɓe maako o wi wa dalla ala dhalika akthar min 40 sanatan yahmi o wi yo abu talib bo o jooɗi banniɗo ɓuri duuɓi 40 oɗo ayni annabijo enɗi ɗum annabijo ha mawni fu wato oɗo enɗi ɗum hakkilini ɗum waɗi ɓuri duuɓi 40 ko oɗo wondi be annabijo oɗo enɗi ɗum min makri quraish oɗo rena annabijo wato dabareji quraishinko'en koɓe dawranno ha ɓe torra annabijo ɓe haɓani mbargo ɗum bone koɓe waɗi annabijo ha makka ɓe haɓananno wadgo ɗum fu kadi abu talib may on ɗo ayni mo nga o laatino marɗo konngol ha wuro makka oɗon nder mawɓe ha quraishinko'en to o wi konngol ngol ƴaɓɓatake kanjum on oɗon no ayni annabijo kanko on ɗo reni annabijo nde allah nuli ɗum ɗo yettinanulal quraishinko'en torraymo o wi wa yudafiu anhu wa yukhasimu li ajlihi wa yadubbu anhu bi jami'i lwasail o wi o laatino oɗo ayni annabijo oɗo reni ɗum wato oɗo dafana annabijo be kala bawɗe mako fodde bawɗe mako fo oɗo ayni annabijo tata torra heɓa ɗum o wi wa kana yaqulu shi'ri fi ddifai an o wi laati oɗon no waɗa gimɗi fu wato ngam wato faddugo annabijo ayna ɗum ha quraishinko en o wi ha nder ko laati gimɗi oɗon no wiya may o wiya quraishinko en nde annabijo mawni nulama o wi quraishinko en nuɗɗina ɓe sali
be do fewna annabijo kanko Abu Talib ko nuddinay o silmay o mayiri do dina babirabe mako amma o do andi gonguki annabijo o do anditi annabijo do gonga ko waddi do wato o do anditi annabijo dum nulado Allah dum gonga amma wato o sali silmugo ngam wato ta yimbe makka wi'a o acci dina babirabe mako ha nder ko laati o ɗon no wi'a qurayshin ko en kadhabtum wa baytullahi nabzi muhammadan walamma nuqatilu hawlahu wa nunadilu o wi'a wato qurayshin ko en on fewan wato mi hunorake be suudu jawmirawo woni suudu kaaba on fewan onon qurayshin ko en annabijo ɗo gonɗuɗo Allah on nelimo minin ɓe bo min renan mo min faddan mo on yottay wato torrugo mo o wi min habdan wato be moɗon wato ha bange annabijo min ɗo dari wato min waɗa jihadi ngam ha min fadda mo o yottina nulal Allah den ha feere bodo wiya wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina yaje feere bo atonde heferbe yinno torrugo annabijo o wi o hunorake be inde Allah wato be sonata ko annabijo be torra dum kambe ko quraishin ko en may be moggal mabbe dum ko be mofti be hawri o reabe torra annabijo ro fu be torrata dum o wi seni to o mayna makadi o irama ha nder mbulwuldi o waflin yon be torrata annabijo o wi kadi wa filan ma asabu minhu alayhi salam ma yakra hatta mata Abu Talib o wi banni may bo be medai torrugo annabijo be medai heb wadugo mo ko o wanyini sende Abu Talib may mayon be lutti yottugo ha bandu mako be tappa mo be pusa mo hore be hosa wato teteki wato gelodi be bani be rufa do bawo mako do sujidi fu sende Abu Talib mayon be yotti wadugo dum ga wakkati donno kam be yottay nga o mardo sembe be kongol ha wuro Makka o wi kadi kama thabata dhalika fil hadith dum do may tabiti ya hadise quraishin ko medai torrugo annabijo se bawo maygo Abu Talib o wi to kadi banni may kadi walamma balagha 12 sana wa qila wa shahrayn wa 10 ayyam safara ila sham wakkati annabijo ciki wato duubi sappo e didi wobbe feere bo wi duubi sappo e didi be lebbi didi be nyalde sappo wakkati o ciki non may kadi o wadi jahangal kadi o dilli wato ha leddi sham be wato bappayo mako Abu Talib may fodde ha maya wadi jahangal be mako tajiran odo may don no fila on Abu Talib may hosi mo be dilli di sham be don no ya fila ha sham en wi sham bo ha Palestine be Lubnan be Syrie no kure may on wato jotta sham be wiyan no sham jaman boyma den kadi ne be yahi go walamma nazala busra wajadu hunaka ar-rahib buhaira Abu Talib bo ne hosi mo be do dilli dale di sham go wodi nokkure be yottanno be jippa be siwta haton be wala be lutta salugo hakkunde wato lawol mabbe ha be yahan no sham go nokkure may wato busra be wiyata nokkure may wodi goddo feere don be wiyata buhaira do ha nokkure may rewowo Allah kanko bo laati modo jogi dina annabi Isa dina lakka kasanjaka dina tawreta odon no jogi hutinira dina kasanjaka lakka odon no jodi ha suudu mako do mari odo wicciti rewa Allah ha wuro may o yi waqila ismuhu Jerjis wato wobbe feere wi inde odo may buhaira may Jerjis be ewnatamo wa kanu yamurruna bihi qabla dhalika wala yakhruju ilayhim o yi quraishin ko en latino de yahata leddi sham patto yalti wuro may jippan ha dakki mako be wala haton be sala wato o medai wurtugo larabe ma o nder suudu mako rewa Allah tan o medai wurtugo ha mabbe o yi wa fi hadhihi almarra sana lahum ta'ama o yi wakati de Abu Talib wadi jahangal be annabijo yande may kakadi o defani be nyamdunde be wari wato quraishin ko en hilni be goddo do ko be warata ha do medai be wolango ma o wolwintabe o bantata ko larabe modo nder suudu mako yande may nde be wardi be annabijo yande may ka ummi o taski o defani be nyamdu dundu masitta o motti be wanadahum o motti be fu mabbe o ewni be wibe be wara be nyama wa talaba alla yatakhallafa minhum ahada o wi be o dabbiti be wi o dabbitiri be wi goto futata luta ha nder mabbe o wi on fu modon ware on nyama tata acce ko goddo luta waray wato nde o wi be bannigo kadi nden be wari o yi walamma ja'u ja'ala yatakhallaluhum hatta ja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wakati nde be wari kadi nyamdugo o wadani be nyamdube do nyama se ummi o do wanca nder mabbe o wanca o do yurna be moy fo lara dum hagite o lara dum hagite ha o yotti ha annabijo sallallahu alaihi wasallama do yotti ha annabijo fa akhadha bi yadihi se o nangi juude annabijo wakati may do mari duubi sappo e didi o nangi juude mudum o laari thumma qala den o wi hada sayyidul alamin o wi odo do on woni jagordo duniyaru do nangi juude annabijo laari
o wi oɗo woni jagorɗo wato alamji fuu ko Allah tagi pat kanko woni jagorɗo muɗum. Hada rasulu rabbil alamin, o wi oɗo woni nulaɗo jawmirawo jawmu alamji. O wi hada yab'athuhu llahu rahmatan lil alamin, o wi oɗo Allah tammi nulugo mo ngam enɗugo takle muɗum. Faqala lahu abu talib wa man ma'ahu min shuyukhi quraish, nden Abu Talib be wondiɓe be muɗum woni wato dotti en Qurayshinko en, ɓe wi oɗo ɗo go kadi, ɓe wi wato oɗo ɗo goɗɗo go Buhayra go, ɓe wimo ma allamaka dhalik, ɓe wi ɗume andinima ɗum ɗo ɗo may, no a andiri oɗo ɗo o nulaɗo Allah o jagorɗo wato duniyaru fuu, bolle ɗe a wi ɗo noyi a andiri ɗum. Faqala nden oɗo go wi ɓe ra'aytu hina ashraftum lam yabqa min al aqabati lam yabqa min al uqba hajarun wala shajarun illa kharra sajida. O wi wakkati mi laari onon ɗo wara, wakkati on wari on ɓadi yottugo ha ɗo mi hayni on dayɗum, mi laari on ɗo wara wakkati may wala leggal be hayre fu lutti ha nokkure ɗo to na sujidani ɓinguel ɗo, kanjum on mi andiri o nulaɗo. O wi wakkati on titi ha ɗo on ɗo wara wala leggal wala hayre fu lutti ha nokkure ɗo to na sujidani mo kanko ɓinguel ɗo. O wi wala yasjudani illa li nabi, o wi leɗɗe be kaye wala mo ɗe sujidanta se annabojo feere muɗum, ngam miɗo andi ɗum ha deftere wato linjila mi jangi. O wi miɗo andi ɗum ha deftere. O wi kadi bannima inde o wi ɓe bannigo nam, o wi ɓe kadi wato bannimay kadi wala kaye be leɗɗe fuu ɗe sujidantako to na annabojo. O wi ɓe wa inni a'rifuhu bi khatamin nubuwa, o wi miɗo andi mo wato be wato ɗumani timminorde wato annabo en o timminirɗo annabo en, oɗo mari tumbal jawmirawo waɗani mo ha ɓawo ɗon bana ko en wiyata caché jotta, oɗo mari ɗum wato ha ɓawo mako, kanjum on mi heɓtirtamo min bayni katifayhi, ɗon hakkunde balbe mako ha ɓawo, mithla tuffah, o wi ɗum ɗo ɗo may ɗum ɗon wato bana tuffahu ɗum foti mawnugo may. Wa inna la najiduhu fi kutubina, o wi min ɗo tawa ha nder defte amin tindinore ɓinguel ɗo, daga o wangini mi laari leɗɗe sujidanimo, ka e sujidanimo ɗo mi andi o timminirɗo annabo en, miɗon no rena nde o wangata, ngam mi tawi ɗum ha nder deftere amin ɗo windi. Mi tawi bo wato tumbal ngal woni ha ɓawo mako ɗo bo ɗon nder deftere wari mi maɓɓiti mi laari, mi tawi ɗum kanjum bo ɓawɗo wato kanko won ragarejo annabo en, jawmirawo nulan mo. O wi wa talaba min abi talib an yaruddahu ila makka, nden oɗo go ɗaɓɓitiri bappayo annabijo Abu Talib, o wi lornu oɗo ɗo makka ɓinguel ɗo tata yaadu be mako, tata yottudu be mako ha wuro Sham, khawfan alayhi min al yahud, o wi ngam o hultori tata yahuda en mbaramo, ngam oɗo mawɗo andi yahuda en halli, o andi ɓe sanji deftere Allah, kanko o sanjay deftere Allah, oɗo jogi wutinira banno woni, o andi yahuda bo jangi ɗum ɗo ɗo may tawi ɗum nder deftere, to ni o yotti leddi Sham bo yahuda en ɗo heewi ha ton, to ɓe yi alamaji ɗi oɗo may yiɗo ni ɓe ɗaɓɓitan mbarugo mo, ngam ɓe ɗo rena annabojo may ha wurta nder maɓɓe kamɓe yahuda, ɓe yiɗa wurta ha leyol gongol feere, to ɓe yi o wurti ha nder araɓɓe ɓe ɗaɓɓitan mbarugo mo daga o ɓinguel. Kanjum oɗo ɗo may wi, o wi bappayo annabijo lornu ɓinguel ɗo horumo makka tata yaadu be mako, ngam to a yaadi be mako yahuda en mbaran mo, ɓe sanji deftere Allah, ɓe ɗo rena oɗo wurta ha maɓɓe, to ɓe yi o wurti ha feere ɓe mbaran mo, ngam majum on ɓurna yahuda pande annabijo wari ɓe sali mo tokkugo, ngam wato hasada ko annabo en cak ha nder maɓɓe wari, sey annabijo wari wurti ha nder leyol araɓɓe, kanjum ɓe sali. O wi faraddahu Abu Talib ma ba'da gilmani, nden Abu Talib go hawri mo be wato ɓikkoy gorkoy feere, wato ɓe lorni ɓe ha wuro makka, kamɓe o ɓe tokkiti ɓe yahi jahangal maɓɓe ha wuro Sham kadi ha ɓe warti. To jawmirawo subhanahu wa ta'ala muyaɗo en darnata hande, sey jum'are metore en tokka en laara ngendam annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Jawmirawo subhanahu wa ta'ala fondu en, Allah yafu en yafu saroji meɗen, jawmirawo waɗu en nder nanoɓe konngol hutinirangol, Allah waɗu en nder jangoɓe ngendam annabijo sallallahu alayhi wa sallama, anda ɗam tokka mo wato yakta hutinira dedei no o wonno. jawmirawo yafu en bo fiji meɗen. rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. allahumma taqabbal minna as-siyama wal qiyama wal ruku'a was sujuda wa salihatil a'mali ya rabbal alamin. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم جازهم جميعا بالحسنات احسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ول امورنا كلها وتب علينا
كلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا عزيز يا غفار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.